komi almuudo duɗal komi takkotoɗo komi almuudo kala galle komi jalotoɗo ko min andi jaatigo bonɗo e moƴƴo kormotoɗo gandal komi ɗaɓɓowo somi wawi naftowo komi almuudo deftere gueɗo teddude jangowo ceerno am dawanowo kadi kirdonowo tende leɗɗe remde guese kadi fof baɗowo dendinowo ñamele jillaari e faandom fof ñaamowo mi faltaki maaro ma ñiiri haa ko walla maafe fof komi dendinowo ceerno am komi ɗoftiɗo kadi teddinowo ngam ko kanko woni jango am keblanowo komi almuudo nulateɗo hay mbalis komi tottateɗo rufoyde ngam komi cakkateɗo sahaa e galleji bismateɗo so majjere waɗi kadi tuumateɗo mi wona jurmateɗo ngam hay tekkam so tun wi mi wona guppanteɗo mbiɗo holi mi wona kettanteɗo hay ñalawma juulde sahaa mi wona nokkanteɗo e kewuji komi gambateɗo ngam ko maɓe kedde maɓɓe mi wona ɓirtanteɗo komi almuudo mi woppu galle baaba nanmi e ladde nduuɗimi aduna ngam dewe gueno wadde dewe makko komi toppittoɗo kaɗe makko dentotoɗo min woni coyneteɗo mo wona jaɓɓateɗo so tawi ko nulal noon coftanteɗo min woni gartowo jillu mo wona jaɓɓateɗo hen saaha ni kotolam komi keppanteɗo ngam ɓe mbi gurte am komi limanteɗo so timmine somi hootani komi kaɓanteɗo hay e yimɓe wuuro am mi wona kadi limteteɗo komi almuudo e laabi komi ñallowo kadi jalotoɗo heewi heewani duɗal komi duttitoɗo ngam Allah walam komi dulsittoɗo hen saaha mi fette mi fiye ɓandu ɓortomi ala ballowo hen saaha ni mi ñawa tawa ala cafrowo mi muña ngam ko Allah tan e ceerno gonanimi renoɗo jamma nibbo e laabi komi baalowo wirtotoɓe ɓe gona kam yurmotoɓe ɓuuɓol e nguleki fof ɓe gona kam siftoroɓe dongal teddugal koɓe am rondoɓe mi yaha miɗa yana ala faabotoɓe ɓe hen ni ko am jalkitoɓe comci am koɓe seyfitoɓe kissol ɓe gona kam sodanoɓe walla rokkoɓe kingol walla beddingol fof koye am handinoɓe komi almuudo somi ɓaari jinnaɓe komi beltinowo faabade yiɓɓe sehilaɓe ñande janggo garowo so gandal feeñi lawol komi kollowo goto fof wonoɗo am dogonowo ngam caɗele keewi yomi wonanɓe cafranowo yejjitɓe hankkine gonnomi jalatoɗo tumannoɓe wonde komi gujjannoɗo laaɓi ko Allah tan woni joɓowo ɓe paamani ɓe hen saaha noddirami komtowo natti almuudo ɓe mbatta wiide komi sanda dabotoɗo ɓe hen mbiya o ko say ala ko andi so wona ko puntowo ɓe kulani gueɗo fayidoɓe ceerno e kutortoɗo inɗe Allah e o joom conele kame piɓi bilowo komi almuudo hande janggo ceerno gontowo gandal so heewi komi ballowo so ceernagu naati komi janguinowo ngam gueno yamiri tan gonmi baɗowo e heymon julɓe balle o hande jalotoɗo beele so o wawi o wonana on paabotoɗo e kuɗol e sawtol mboccel mboƴ gorko ma ñamgoli Saare Hamdiatou Baba ɗo dowroy e ɓulli laaɓɗi laɓɓini pittaji tenggu mawgal mbiɗo